KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddungal ɗon gonɗen no goniɗen yo jaame kisi Allah e nden ko mum wone meɗen en jetti mo ganduɗa kañum woni Ali Fall to banggue machine-aji ɗi e Djiby Dieng en gatti o yewta men wiyetede koɗo galle hande noon wona koɗo goto ko hoɓɓe galle dañƴen kono kadi ɓe gona hoɓɓe koɓe hoɗɓe sobo koye galle heɓe jeeya no heedimi banggue ñaamo toka baba Samba Djinda Ba mo ganduɗa eɗen gandi dande mo e Pulaar eɗen nana dilli mum kanko addi fedde wiyetede deyde kisal Pulaagu ko darniɗo Pulaar no fewi ɗo Thiés ɗo guila hanki tawi wona hande wi hen ko miñiraɗo biyeteɗo Gallo Gurowo Diallo mo ganduɗa eɗen gandi dande mum kañumne ko caññanto leñol ngol jamma ñalawma subaka e kikiɗe ko e nder dental he jeeya kadi ko e nder tabital Pulaagu international jeeya e cetal ngal ganduɗa jogui koko faati e pinal kañum halfina ɗum toon en jettimo no feewi no heedi banggue nano mawɗo mo ganduɗa gandi mum no hisi kongi moƴƴi ɓooyi yaltude hen dillanɗo Pulaar guila hanki guila Caire toon to leydi Égypte nde wuuli muusi weeɓani nde sen kaali Caire mbiɗa yalla ɓumno ƴiye yerdora Mamadou Diary e wondiɓe mabɓe e yaadiɓe mabɓe mawɗo Hawna Gaye yo Allah ɓoynu duuso ngo e bandiraɓe heewɓe ɓe ganduɗa yonta mabɓe woni ene yonta kaɓanteɗo leñol yonta saliɓe yaware jingganoɓe Pulaar docteur Abdou Ba jeeya ko e tabital Pulaagu international e cetal toppitoyngal ko faati e fulfulde en jettiɓe kamɓe kala hande kalten koko toɗɗi en ko jeyɗen en jiggoytako ayaw ngo ko ayaw fulɓe en jetti Dawouda Moussa Dia mo ganduɗa baɗɗo doole mum e jawdi mum e ɗum ɗo tawi ɓurani ɗum tan ko yo Pulaagu yiten hoore muɗum mboɗo andi so nani hande tabital Pulaagu international ari ɗo ma welmo no feewi en jettimo no feewi noon hande kalten koko faati e koyte ko hono bindol Pulaar e alkule muɗum yonta foof garɗo ene jogui yiyande ɓooyi eɗen gandi batuji bannoɗe Mbagne batuji bannoɗe Bamako e leyɗele goɗɗe wadde hande en ɓetat ƴeewen holto bindol Pulaar tolni e hol sifaji muɗum to banggue alkule noon mi hokkat mawɗo docteur Abdou Ba o salmina bandiraɓe ko addinde ɗen naate mbundi yewtere nde ko addi ɗum noon en jetti Ibrahima Ba dande mum e golle mum e balle mum fof ko yo Pulaar yaw yeeso en jettimo hande mon ɗo galle makko jaam ñaaƴo ɗo en jarnimama mo ɗum noon docteur Abdou Ba bisimilla ma eya jarama mawɗo Abou Samba Diop e ngal ɗo jaɓɓungal e oɗo galle Pulaar eno ciforɗa ni galle mbomin korsini mbomin keewi yeɓde mbomin ndewindi mbomin panorta e nder rendo men gila ɗo noon hirnangue Afrique yaade ha toto funnangue Afrique saabu golle mon manditiɗe ɗe ganduɗa kadi ko golle dowrowe e darde nde dari ɗon nde e wawde wurnude ɗemgal ngal e noon kadi e pineɗe en e nder ɗum kadi mo mbattidiɗa yetto eɗen ɓe jetta wano ceerno Ibrahima Ba toon to Diamniadio darde nde o dari e jokkodire ɗe o watta kiramɗam mo jogani leñol ngol e hoore mum ko noon kadi e docteur Abdoul Malal Diop ɓe ganduɗa mbaɗi jokkodire mumen tiɗɗe e ɗum noon Allah hawrindini en ɗo hande e hoorejo Samba Djinda Ba hoorejo kisal deyirde Pulaagu tomin jeeya to min nenne e ceerno Gallo Gurowo Diallo
mo ganduɗa jeeya ko kisal deyirde pulagu ko noon kadi e yilirde sinore wonande tabital pulagu international ko weltare mawde e wawde hawrude ɓeeɗo en e galle mon oɗo en e salminde noon kala daroɓe ayawo Piindi TV ɗo mbawi wonde e lesnage Allah a jaama landi mawɗo galle o so wonno ɗo ma bisma ɗon kanko Daouda Moussa Dia Samba Djinda calna bandiraɓe ɓeɗo men nadde moni mundi yewtere nde jarama lewlewal pinal ɗum mataw ko gila hanki wonno tawi hande arani kono noon Allah waɗi kadi ne ko yetta nde tawno eɗen gandi ɗo ummaɗo no woɗɗi to faya toon kay ɓadaki kono ɗum fof ewade noon pellital ma e darde ma e cuusal ma addima ha ɗo ha dañƴa kadi ne yontaɓe yiɗɓe leñol ngol tinɓe leñol ngol e darode e ma gam dusde leñol ngol ɗum noon hannde somin gari e oɗo galle ko weltare mawde wonante min ko salminde bandiraɓe ɓe tan e salminde dendagal yeɓoɓe Piindi TV e kala kadi ne jiɗɗo Piindi TV firti tan o yiɗi ko leñol ngol ɗum noon hannde addi en ɗo tan ko yewtude ko ndenduɗen so jeyɗo ñaawi gal gowo ya wurcella en fuɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jaafotoɗo en juuli annabaɓe makko en jetti jinnaɓe men e sernaɓe men eɗen jogui weltare weytare mawde ɓeydande noon hade babaɓe wiɗa wattaki lewnoɗa ko mbaɗa kona wattaki ni eɗen jogui weltare weytare mawde gam hande tawtorede nde ɗo jonde nde ɗo jonde mawde pattam lamire jonde nde ganduɗa min ko weltaram gam ko sernaɓam tan kawrumi ɗo serna Abou Samba Diop mbiɗo tesko nde garoton ɗo fanlagem to wuuro amen to noon e Yerodoro Diallo en ndene min goni cukaloñ wayno onon loowi min komin jogui ko hande wadde docteur Abdou Ba en guile ɓe goni Kere ceerno Samba Djinda en darde mabɓe fof wadde min kam komi almudel mon tan mbiɗo welti noon gam on jangguini kam on tindini kam on payi kam e lawol ngol ganduɗa hande miɗo eto darnade leñol hadde e on gurcello a jamagal goo ko awano ko fuɗi en jeehi ñanden kelko mbalka ɗo uma soogi en ɗo en jeehi ɓundu babba ɗo Oumar Demba Kumbali en e ɗin nokkuji ɗi ganduɗa haali ɗon ko golle mawɗe mbaɗno toon gartanmi koye ceerno docteur Abdou Ba eɗen gandi ɓooyde neɗɗo e aduna ko Allah wellete waɗ ɗum wata ko Allah teddiniramo on tawama hanki on tawama hande on tawama hanki nde Pulaar wiyete yo jangge saaha yo suuɗe université wonde koko haɗa on tawama hanki nde alkule gona e fentede nde e caɗele mumen guranoɗe e godnoɗe ɗe yeehi ha ɓooyi wiya beele ɗemɗe gendiji ne jogori dañde alkule tawa ko notiɗe inɗe mumen ɓe ña ɗo eko nandi hen woni no goƴa amen ha e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati Ibrahima Seydou Dia min goni galle Pulaar ɓe min jii wonde chinois dañi alkule mbawɗe nadde e banggue galdiji ordinateur min mbi Allah joomam yo Pulaar ne wawa ɗum dañde Mamadou An yo Allah yima ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna no woni ingénieur IBM nden ko alkule ɓasete taƴe suude yimɓe mbawa tappirde woodi ko meeɗi seeɗa ha hande o ordinateur uji gari ha jettima ɗon an tawaɗo hanki eɗen caɗele batuji mbaɗannoɗi nder batuji jahannoɗi loué yo ɗum umo funnague fayi hirnague hande sa ɓeeti dawal ngal ha ɗo ɗo gonɗen holko mbiyata bandiraɓe a jarama mawɗo Abou Samba Diop e ngal ɗo lamdal natirgal nder titode yewtere men saabu hunde foof wodat no fuɗɗori wodat no yaari ha woda ɗo yettoyi te ko woodi no fuɗɗori no mbiruɗa ni ko to woɗɗi won ko waɗa hen won kawre baɗaɗe hen won miijoji garnoɗi ha woodi e wattande he wonɗo hawra fotta ina juuti en mbawata haaldude dartol ngol fof kono jiɗɗen jubbude hen tan ɗa andi ɗemɗe kewɗe ɗemɗe Afrique puɗɗori ko windude alkule arab ɓe mbiyataɗe ko alkule ajami ina woodi caɗele mum yahoyi noon ha woni jangde duɗe naati nden noon hantin fuɗɗano ndaare kongi Pulaar ko mbiyata ko sawtiyat walla hitoji tawa ɓe darane alkule bawoje yaadude hite saabu hay alkule arab ɗe no bindirteno ni tawi ne woodi caɗele eyyi alkule arab ɗe mbawa tambade hitoji ɗemgal ngal ɗum wanno goto fof wonno windiratno ina sertoyi
e noon jabodira ɗon yahoyi ha woni ko mbiɗen duuɗe ɗe naati e nde aroyno noon e raɓɓiɗinde tan ha 1996 tawi moɓodire woni conférence uji kewɗi mbaɗama e nden hitande noon woni ko conférence mawɗo waɗa toon to Bamako hitande nden ɗon 1996 e tawtorede kadi humpitiɓe ɗemɗe jeego e nder hen ɗemgal Pulaar e mawɓe men tawanoɓe toon ɓe mbaɗi on ɗon atelier ko wonta gila ñande 27 e février ha 5 e lewru mars ɗum fof ko yoɓe daran ɗemɗe ɗe hirnangue Afrique no ɗe mbawata windirede e alkule mum e orthographe mum tawa eɗe jaaɓe e laamuji ɗi e pelle ɗe ganduɗa no darani ko fate ɗemɗe e nder Afrique e bowal Afrique nden woni koɓe kawri ɓe potti wondeno ɗeɗo alkule woni ɗemgal Mandeng Pulaar e Jerma eywa e Hausa e Kanuri e jeego ɓalngal mi yejjiti kono ko ɗemɗe jeegoɗen ɗon gon kala hen ɗemgal ɓe mbaɗani ɗum goomu woni comité e nder atelier o gunɗon goomu daroto wawa darde technique fan no hitoji ɗemgal ngal ɗon mbawata windirede e dañino hen mawɓe tato teskaɓe tawtoraɓe hen wano tedduɗo men mawɗo jaɓanaɗo e nder windere nde foof Amadou Hampate Ba ina wanno mawɗo men Ibrahima Alpha Sow ina wonno mawɗo men Oumar Ba ɓeɗo tati ɗum teskitade hen Oumar Ba eyyi ɓeɗo hawra fotta e moɓodiral ngal ɓe jaltini wonde ko niide ɓe jii wonde ɓuuri wawa moƴƴude foof en mbawa windirde ni on tuma noon tawi machine aji ngala haɗani minen toon to Caire min jokki windude alkule latin ɗeya wano mbeɗnonoɗen no mbiyen x o on woni eyyi woni ɗen ɗon ko wanno ɗum min ngala machine bindowo ɗen ɗon yahoy ha jamanu yawti min keeɓi machine dactylo ɗi baɗɗo baɗkon ko on ko won kon mbinomomi ɗan sa IBM koyɗe taƴe z o x o y o taƴe waɗe ɓo ñoɗo suude eyyi min dañi machine dactylo ummade Allemagne bo immorno on noon ɗum wonani min cikki aduna kam ko ɗo haaɗi saabu hakke weltare ndemin mbawi windude hantin Pulaar minen binda peeral minen binda defte ɗe min puuli min binda gueɗe ɗen fof yaari noon no jamanu waɗata ha ordinateur yalti musidɗo men tedduɗo men wiyeto Ibrahima Sarr to France wawi waɗande en logiciel ji ɗi ganduɗa ko tappirɗi Pulaar ko ngal ɗon ɗum noon waɗi min goppi ɗeeto alkule fof min nangi e ɗeɗo alkule mbaɗanoɗe cañanoɗe toon to moɓodiral Bamako gam wotinde ɗemgal ngal ɗemgal gotal bindol gotol yerodoɗo en Allah yurme yaafoɓe kalɗa ɗo en e woɓɓe nde ɓe kawroyi France ɓe gaɗi toon demen murtuɗo jooɓen tigi noon woni tan yoɓe ƴeeya jagge yoɗe goppe ha woodi nanodira ha woodi ɗo ɓe nanodiraɓe hawri ɗum noon hanti noon ko ɗum ɗon jokkiɗo ha joni won noon ko hesɗi ko ganduɗa ino naatti e nder ha joni e nder ko fate bindol Pulaar saabu woɓɓe no gaddi alkule goɗɗe ɗe ɓe mbi ɗeɗo yo Pulaar yo windire noon wona goto won alkule gaddade won noon ɓurɗe jaalade ɓurɗe feñde hande ɗe mbiye adalam eyyi ɗum ɗo ko ɗo jottiɗen taw ha joni Allah ɗon jettiɗen a jarama haade am artude gallo tabitinde ɗon Samba Djinda an ardi fedde kisal deyirde Pulaagu bisimilla ma hol yiyande fedde ma e tarɗe ɗe e nder ko mawɗo haali joni ko a jarama Abou Samba Diop ko adi foof en beltimo e kadi no docteur haaldi ni ene wayno ko ɓuuri ko sellude fof ko noon yaari o yeehi gila ɗo fuɗo ngo ha o ari kadi ne ɗo yarate hannde ɗo kisal deyirde Pulaagu kañumne ko fedde nde ganduɗa woni darde muɗum tigui tigui koko fewti e jangde e fannu jangde fof noon no sifori e kadi kala kono nawra jangde nde yeeso ko ɗum kisal deyirde taki ɗum ummade tigui rigui e nder ɗum ɗon noon jamanuji ɗiɗo ɗi jareten tawde o addani en histoire o foof no yaruno en gari ha ɗo ganduɗa won caɗele goɗɗe saabu aduna yahata kono ɓosa yimɓe jahata kono miijo dañi joguiɓe miijoji goɗɗi certuɗi e miijoji ɗi mawɓe men ɓe gaddunoɗi kono so tawi ko miijoji kisal deyirde kañum heddi koye miijoji ɗi mawɓe men ɓe gaddunoɗi saabu ɗiɗon miijoji ko adi foof sa ƴeewi nde ɗi nanodira faade oɗo ñalawma hannde mo gonɗen tollima duuɓi 50 te ɗum ɗon wona hannde fuɗɗi te e nder ɗum ɗon won golle kewɗe baɗaɗe hen
on kaali ko wayno mawɗo Yerdoro en ko wayno Murtuɗo Samba Diop en ɓen wonko golli hen defte bindaɗe hen leppi baɗaɗi hen ko waɗani ko fof no heewi hay théâtre uji Abou Diop en mbaɗi hen te ina winda ina jooɗi ɗum ɗon binde ɗum noon gila duuɓi 57 caggal to tawi hande ari bindol kesol bingol ina riwta ɗum ɗon firti ko ndenduto caggal ko ruttinde yimɓe ɓe caggal e kadi ne majjinde haqqillaji ɓesnoɓe famde ɓe te kadi ɗito ko nanodirano Bamako ko ɗum ko Afrique fof nandiri ɗum walla so weeli en ni mbiyen ko aduna o fof nandiri ɗum wadde ko nandira ɗon ha fiɓa laamuji meɗen fof jaaɓi ɗum ɗon so tawi hande neɗɗo ari serendima yiiɗi wiide ne riwta ɗum ɗon firti enen paamirɗen oɗon ko majjuɗo o suwa taw famde ko yeyete ko wadde woni darde men hande ko yidde oɗon yo faam laawol ngol rewi ngol ko laawol niɓɓol ngol fewani wadde laawol pewngol ngol ko laawol ngol mawɓe men cosanno en te kadi ne woodi ko awdi moƴƴiri ndi mbaɗi ɗon ndiɗon awdi kay jiɗɗen ko ndi no ndi fuɗiri ni ndi wawa wiltude hande jibina goɗɗum ko ɓuuri ko daña hen ko kono wona kay ruttade caggal Abou Samba Diop a jarama yalla yoma Sek Fadil Kane waɗa andi darde maɓɓe nden mantinoma hen no fewi no fewi no fewi min ko Sek Fadil woni ceernam to batte Pulaar o banggue Pulaar eyyi a jarama galgo o an ko jeeɗa koye tabital Pulaagu international aɗa halfina ko fate pinal beele tabital Pulaagu international e oɗo waylo bindi walla luure gonaɗe hen aduna yahata ko ina waylo tabital Pulaagu international yaadi ko eko waɗno hanki ko yo wood jangge acce wonira noon walla ko yo waylo ko ay joni ko ya wurcella tabital Pulaagu international yaadi koko tawɗen ko enen fof woni bindi Bamako no docteur Abdou Ba wiiri ni tabital Pulaagu international nde bindi goɗɗi ngari tabital Pulaagu waɗi déclaré hono hoorejo Farika nden eɓe jeehi Mauritanie to o haali hen wonde no tabital Pulaagu yaadi ko e bindi men ɗi tawɗen ɗi woni bindi Bamako ɗi caggal ɗum kadi nde tabital Pulaagu international hesɗitini bureau mum to Abuja e hitande ɓennude nde woni septembre ɓennuɗo o caggal mum docteur Abdou Ba kanko halfina ɗemgal kanko kadi o waɗi déclaré tabital Pulaagu kay haalti wondi ko e bindi men e Amadou Hampade Ba en cosani kono ɓe ɓuccani walla ɗiɓe gonɗinnoɗi ko ɗin tabital Pulaagu international yaadi te kadi tabital Pulaagu international yiɗi hunde nde koyo weeɓan dendagal janngowo to woni aduna he dendagal janngowo fulfulde hannde ko ɗiɗo bindi woni bindi beɓɗi kanji goni jokkodirɗi kadi e ɗemɗe aduna ɗe fof ene wayno walla ɓurɗe hewde e ɗemɗe aduna ɗe ngam hannde sa janggi ɗiɗo bindi sa yi passeport ene winda anglais a janggat sa ari aéroport a tawi no winda Ethiopian Airlines foti ummade ko jamdi 12 fa Dakar faade nokku to jiɗɗa yaade to sa ari a janggat ɗum kono so tawi ko bindi goɗɗi jannguɗa sa ari a wawata janngude ɗum wadde noon ɗiɗo goni bindi ɓurɗi weɓde te ganden kadi hay goto wawa sosde bindi ɗo jareten ɗo bindi cosanoma guili Misra walla guili mbiyeɗe Kemmet bindi cosa toon heddi noon aɗa wawi taftade guinnira inɗe goɗɗe kono hay goto hay aade goto wawa sosde bindol ɗum kam yawtama aɗa wawi oncude nan oña oñta gadda inde wonde kokka eyyi woni taftade nde tafa kokka inɗe ha keeɓa hen alkule ɗemgal ma mbiya a sosi bindi ɗum noon koko teppata leñol ngol wadde tabital Pulaagu international kam yaadani hen hande yaadani hen janggo temi sikkani yaada hen ɗon ɗo eɓe pini ɓe perti ɓe gandi ko yahata ko a jarama docteur Abdou Ba koye ma paami en jiino caɗele dañiɗen hen ɗo fof ɗo rewa ɗo en mbawa artude hen fof ha Allah waɗi garɗen koɗɗen ɗo gonɗen ɗo e joni joni o so tawi hande o goɗɗo dañi miijo ngo sikki ɗum ɗo ɓoye yawde ɓoye moƴƴude leñol ngol hade wona goɗɗo naati leñol ngol ko honande fulɓe ko enen goye fof yiiɗi ko sikki ko ɓoye fewde so tawi hande ɗum jomum dañi ngon miijo yaadani e tabital Pulaagu yaadani e fedde ɓamtore Pulaar yaadani e fedde kisal deyirde yaadani ɗum ko cikkuɗa ko jogoye jibinoyde
e ɗum ko adi fof wona ko ɓuri sabu hande en tawi Pulaar no windama hen ko heewi e fannuji kewɗi jaaji goɗɗo miijade wiya mbo tafa alkule min woni lamdalam ko hoɗe caɗele hombo probléme bindol Pulaar dañi ha min walla goɗɗo miijo wiya no tafa alkule goɗɗe yen goppo mbatten laawol gongol eyyi goppen ɗum ɗo mbatten laawol gongol ɗum ɗo ko goppeten ko hoko woni waɗi eɗen ɗum goppa ko woni caɗele ɗe beela mbiya aɗa ɗaɓɓa solution goɗɗo datan ko yidde wiide waɗi kam waɗi walla won intérêt gonɗo heen walla kono neɗɗo Allah tagiri joomum ne ko neɗɗo luural tan sabu si tawi aɗa wiya aɗa waɗa ko wayi noon il faut tawa en woodi caɗele jiɓa dañde solution mais hoɗe caɗele jogiɗen alkule latin alkule Bamako gila ɗe puɗɗa windede ha jooni mi yiyani caɗele gonɗe heen ha goɗɗo mbo miijo mbo addo e alkule goɗɗe mi yiyani ɗum ɗon ɗum waɗi min miɗo haawa e no goɗɗo miijorta wiya mbo atrafana en alkule goɗɗo o wiya yo en jokku alkule late jokken alkule goɗɗe ɗe tawa ɗemgal ngal ko gootal ɗum ɗon andu addoyta en en jahat ha kortoɗen nanodirda enen fof ko Pulaar kaaleten kono to bange bindol ko Pulaaruji ɗiɗi gooti sa simi janngani an so a janngani late oɗo woni a wawa simi windi a wawata janngude min simi janngani alkulal adlam ngal gadduɗa ngal sa windi mi wawata janngude e natani caɗele wona ɗon tan jogoɗen bindi ɗiɗi jahen hande mbi'en yo Union africaine jaɓen Pulaar walla organisation goɗɗo eɗen jogii bindi ɗiɗi hongol o jaɓata imma geɗe ɗiɗi o jaɓa hen gotol luural ɓeydima walla o wiya en jahe ha mbaɗɗon bindol gotol ha nanodiron garon te ɗum ɗon waɗi to Libi e yonta jamanu Muammar Kadhafi o waɗi toon eɓɓoje ɗiɗi ko fati e ɗemɗe Afrique eɓɓore ado nde ko yoɓe eggu ɓe mbaɗa traduire deftere nde o yaltinano nde o wiyata kitabul akhdar la livre vert ɓe mbatta nde he ɗemɗe Afrique eɓɓore wonde nde ko radio ji ɗemɗe Afrique deftere nde ɓe naati wattude nde e ɗemɗe Afrique Pulaar no jiya hen Hausa no hen Swahili nani hen Swahili jokki waɗi Hausa jokki waɗi fulɓe ɓe woodi fuɗɗiɓe binda alkule Bamako alkule latin ɗe woɓɓe ngari mbi ala ɗum yaadani e Pulaar enen ko en julɓe bindiɗen alkule ajami arab ɗeya so o ummi ko faati ko e deftere fulde deftere nde nde ɗum ummi wayi noon ɓe mbi kamɓe mawɓe la livre verte o yo en windu bi Pulaar o e alkule ɗiɗi ɗe fof alkulal arab ngal e alkulal latin ngal en jogaki Pulaaruji ɗiɗi ɗon to aroy to radio to ɓe jehi toon corcorti toon wiide ɓe ko ɓe kalata ko ngal ɗo ɗemgal min nanata ngal tan ko ɓeydude luural tan ɓe uddi radio ngo ɓe ɓiɓe jahe ha nanodiro en pertani ɗum koto Libi ɗum ko bonande nden noon caɗele mum en e oɗo waktu joni ɗe boni kono ko aroyta ko ɓuri bonde jafoɗa docteur laamu Sénégal fuɗɗima nanude ɗemɗe gendiji e juɓɓude jangde fayise Union africaine fuɗɗima wadde eko nandi hen beele wona sabawno ko kalɗa joni ko leyɗele mawɗe walla joomen jawɗele en jiɗan nadde gam addude luure beele alaɓe ɓe gemɓe gam bonnude leñogol e ɗemgal ngal ɗum en jiiɗino ɗum laɓɓinoyde yeeso kono haade ɗum wonda haali laamu Sénégal e Union africaine ndaren hoko woni darde laamu Sénégal e Union africaine o to bange alkule Pulaar bindeteɗe laamu Sénégal gila ko ɓooyi he duuɓi capanɗe jeegoji nden ɓe puɗɗi miijo nattinde ɗemɗe gendije ɗe Pulaar en wolof en seereede e geɗe goɗɗe ɓe mbaɗi décret ji hono foti wonirde aroyi haa ko wattindi ko ujunnaje 2.5 2005 Abdoulaye Wade mbo woni président Macky Sall mbo woni premier ministre Sourang mbo woni Moustapha Sourang mbo woni ministère de l'éducation nationale e décret battindiɗo heen
alkulal ngal pulaar foti windirede orthographe no foti windirede séparation des mots no foti windirede e pulaar tan noon ɗemɗe sénégal ɗe fof mbaɗanama ɗum kono kalten ko pulaar ɓe jaltini décret o ko numéro 2005 988 président Abdoulaye Wade signi hen premier ministre Macky Sall signi hen Moustapha Sourang ministre de l'éducation signi on ɗon décret nden noon laamu sénégal ko ɗeɗo alkule ƴetti officiellement selon les décrets présidentiels nden kala gadduɗo ɗo e nder sénégal bindol gongol yo andu o lundima laawol sénégal e ko saabi laamu ngu wawa suude ɗum sabu ko jiibru addata mbiɗo sikki laamu ngu tinirani ɗum no hanniri ni e fotɓe hen darade ɓe no wawi kamɓene ɓe ciwa hen darade no hanniri kono kala ummiɗo mbo adda ɗo alkule goɗɗe foti ko adlam walla ko goɗɗe yo andu o lundima laawol sénégal laawol no wawi yande dow mum ɗum ko wawde jertinde e kala wallidiɓe mumen noon saabu siɗa waɗa fraction loi an baɗɗo ɗum o e newnanɗoma ɗum o e cuusnoɗoma hen o jamirɗoma o onon foof on namdete yeeso laawol ɗum ko fate laamu sénégal ko fate union africaine no jogui institut mo ganduɗa ko gollirgal e nder union africaine wiyete ko ACLAN ko académie des langues africaines mo woni ko Bamako on ɗon jiya ko he nder union africaine ɓen mbaɗi goomuji wonande ɗemɗe woni commission ji scientifique wonande ɗemɗe men ɗe pulaar no jiya hen bambara no jiya hen e goɗɗe gaga hirnangue afrique on commission biyeteɗo fulcom ɓe jaltini décret ɓe jaltini deftere pulaar windete koye alkule late ala alkula goɗgal kala ko wona ɗum ɗon koko lundi nden noon sen mbi union africaine e ɓen jaɓi ko alkule latin ɗe en eyyi to wattande lamdal to won laamu ngu e homum nangol ɗemɗe jaɓi ko ɗemɗe gadane ɗe alkule gadane ɗe woni alkule latin ɗe woni alkule Bamako ɗe ɗum laamu ngu jaɓi e université ji e gonliɗɗe e janguirɗe ko ɗum ɗe jaɓi Caire mimi jangini toon duuɓi 15 pulaar université Azhar université de Caire ɓurɗi mawnude e nder université ji Égypte e radio fulɓe radio pulaar gongo Égypte ngo ko ɗe alkule late alkule Bamako ɗe ɓe jaɓi mi hollima ɗo ko menno wadde manden ɓe jogui alkule ɗe ɓe mbiyata inko woɗɓe mbini adlam iwi ko he inko sabu minen toon to min goni toon ɓe gari ɓe gaddi inko ɓe mbi yo pulaar wattu windire ɗam alkule inko ɗo jangginatnomi ɗo pulaar musidɗo goɗɗo tedduɗo no jangguina ɗon bambarankore wiye Mamadou Diané o wajima Allah jundu duuɓi mum ko inko o jangginatno ɗon o tawi wawata yaha ɓe mbi ɗum ɗe alkule min mbawaɗe jangguinirde ɗo ɗon e Égypte ɗum waɗi o ɓe dartini ɗemgal ngal ɗemgal saabu ɗen ɗon alkule Allah haɗani so tawi ɗum yanino wanomen e leñol ngol ko wayni wonta ko sunare saabu ko ustare wonata eyyi nden noon ganden kam ɗeɗo gollirɗe foti koye nder leyɗe men ɗe walla e nder hay guine toto ɓe immori ni toto alkule ɗe immori fedde ɓurde mawnude toon wiyete ko agipelé ɓen ɗon bindete ko alkule late alkule ndegde noon wata en mbi guinenaɓe gaddi ala yoga e guinenaɓe walla no waɗi goomu yimɓe e guinenaɓe waɗɓe ɗum ɗo eyyi ko ɗum jiɗnoɗen laɓɓinde a jarama docteur Ibrahima Ba on paami Koɗo Galle ɗo e Piindi TV on calminama on jurama Gallo goo ko ema paami tabital pulaagu international soynugol muɗum gilani wiye fedde sukaɓe janggoɓe pulaar toon to leydi France ha watta fedde ɓamtore pulaar ha yette tabital pulaagu so tawi ko wayni joli hol darde tabital pulaagu foti jogade hen beele gaga wiide yaadani hen nde tan nde yona beele wona wadde kirɗeli ƴettu kono Abdoulaye Jom waɗa conférence uji e yaade walla uddide duɗe wallidde ha ɗum ɗo wawa momtade hol darde mon hen eyyi darde amen hen ina wayno tabital pulaagu international hokki woɓɓe doole ha mbawi wadde ko wayni ngam kamɓe mbasno sukkude yolne nde ha ɓe daña ɗo naatiri ko tabital pulaagu welsidi ha welsidi tabital pulaagu international so waɗino duuɗe
no fedde ɓamtore pulaar waɗatno ni nden waɗi duuɗe leydi ndi fof walla kala to fulɓe ngoni aduna he waɗa duuɗe yimɓe ɓe pindida janggina kolla ko ɗum ɗo woni ɗo wonɗo goɗɗum si ari kadi ɓe nde wata hen kono won woɗɓe ɓe ganduɗa mi yii won leyɗe ko wayno Centrafrique en to sa yeehi Tchad en a yiyat toon ɓe ganduɗa ɓe natiri ɗum ɗo ɓe cikkata ko ɗum tan woodi ɓe meeɗa addanede ɗe to alkule ko ɗeɗo ɓe puɗɗi addanede ngam janggide pulaar wadde ko ɗum addani ɓe janngude hen ngam ɓamtude leñol mumen ngam yidde leñol mumen kono wona haɓade goɗɗo walla tardinde goɗɗo walla kamɓe ɓe paamani wadde tabital pulaago international no mbiɗa ni ina hani ummade kay ƴeewa no heɓɓitori gueɗe ɗe heɓɓitade gueɗe ɗe noon ala ko ɓuuri hen darnude duuɗe to fulɓe ngoni fof darne duuɗe jangde nde wurtine yimɓe ɓe jangga ɓe kalda kadi e laamuji Afrique ɗi laamuji ɗi nattina jangde nde he duuɗe ɗe duuɗe lese e dowro e fof ngam hande tabital wonko wawi wadde seeɗa kono hande ko wayno jangde ɗemɗe gendije ko laamuji tan mbawi jangginde ɗum heddi enen fof en pitoto tan kono ko laamu jogui on moyen laamuji ɗi hande so jiiɗi eɓe mbawi rendinde fanniyankoɓe e nder duuɓi tati ɓe pirana en gande ɗe jiɗɗen fof ɗe mbatta janggede guila e duuɗe lese ha yetto université kala matiére mo jiɗɗen eɗen mbawi hebde ɗum e pulaar woɓɓe keeɓa ɗum e ɗemɗe maɓɓe kono laamuji Afrique naaɓe daranaki jangde ɗemɗe gendije tenki noon e laamu Sénégal laamu Sénégal hoorejo leydi on e ari ɗo 2012 o tawi ɗo ministre joguiɗo ko fadde alphabétisation kono ittu ɗum on waɗa supprimé waɗa toon ne wiyete direction goto won gardinaɗo ɗum mi rewata inde nde kono ala ko golli toon caggal mum goɗɗo debbo goɗɗo lomtiɗon ha hande hay hunde ko waɗa e jangde ɗemɗe gendije wadde minen yaaruɓe jangde ɗemɗe gendije walla yiɗɓe ɗemɗe gendije yo ñaaru yeeso kam jaadani ɗum ɗon wadde eɗen ñaagui laamuji Afrique naaɓe ɗi yoɓe gandu neɗɗo wawa ɓamtade gaga ɗemgal mum Afrique wawa yaarude yeeso ɗon ɗo ruttaki ɗemɗe mum wadde yoɓe mbaɗa hen doole maɓɓe gande ɗe fof pirte ɗemɗe Afrique naaɓe ɗe jangge ha to jangde haaɗi fof a jarama haade am artude wonde yo laamu janggin gartan ko kalɗa ko saabu eɗen gandi natgol e saaha nde PDS naata e laamu e saaha Abdou Diouf eɗen gandi on saaha jaggoɗe kalnaɗe ko fate e jangde Bekka Diop iɗi waɗede nde maître Abdoulaye Wade ari ɓeydi ɗum ha yetti ha waɗi koyte ko académie de langue somi jomani Fara Sillat ka ardi ɗum so tawi fari jeeyama e ɗum fari jeeyama e tabital pulaagu Samba Djinda e ley tabital pulaagu min jiimi nafoore nde ɓuri heedo koto banggue pinal jaafoɗami woni hande wiye baton waɗe Niger no waɗe Tchad hande gananaɓe jiiya won ɓon wurteji men noto fulɓe taw ɓe gandana ɓe ko fulɓe ɗum koto banggue pinal ngal hol fedde tabital pulaagu ko wawi gollade ha mantino nafa leñol ngol tawa jangde ala hen hol nafoore tabital pulaagu wawi nafde leñol ngol ha mantino tawa janggunde ala hen ala ko wawi waɗede aduna heɗo jangde ala hen kala ko ɓamti aduna he jangde nani hen wadde tabital pulaagu hani fuɗɗorade ko jangde jangde nde ko ma janggen nde mbawin fin kono a wawa hay sa fini a janggani finalement woɗɗoyta wonta wawata yettoyade so tawi aɗa janggi noon a fini wadde jangde nde ko kayre foti won daɗɗude ndi saabu ko ɗemgal ngal noon ala e sago ngal janggine ngal jangge so ngal janggama noon pinal ngal ko jiɗɗen foof hanti mbaɗen publicité kollen aduna o enen goni holɓen hoto gummiɗen hoto paaɗen pinal men moori men cacci men kala ko fati fina tawaji men kolliren ɗum kono so tawi en janggani walla koɗo ari to yiɗi andude en ala e sago jangga ɗemgal ngal neɗɗo wawa andude pinal fulɓe wawa ɗemgal fulfulde ene jeeya e ko caɗele ɗe Cheikh Anta Diop dañde e fulɓe ko windete kawon tawno o nanani fulfulde ɗum addani ɗum caɗele so tawino omo nanno fulfulde tawatno no windiri ni ko heewi hen hande o waylatno ɗum tabital pulaagu walla pelle mawɗe ene mbawi wasde heblude jangguinoɓe kono ɓe jogo juɓɓude to banggue darogol jangde ko wayno fedde degede pulaagu so ɓe bitti heɓe tawi inana jangginiɗi jangginde wooda koɓe ballita ɗum so tawi ɓe jogui kees so tawi ɓe jii ko fate catirɗe hono ɗum ɗo ɓe mballa ko wallata ɗemgal ko fate pinal ɓe mballa
kono so tawi ɗum ɗo fof woodani mi wiyani ala no fawa kono sago ƴewte Samba Djinda koye ma paami pelle moon to banggue jangde haade men nadde e juɓɓude ɗemɗe ko nandi hen hol caɗele kewɗon dañde to banggue jangguinde oɗo saaha joni saabu laamu heɓata ko natti hewde no wi joni ni kadi pelle ɗe gona laamuyankoje natti wawde wallude no ballirno ni holno jangguinirton a jarama Abou Samba Diop namdal ngal ko namdal bangal fayida to banggue fedde meɗen kisal deyirde pulagu e tuma nde yeehi ha yi caɗele ko fewti e leñol ngol tengti e caɗele ɗe koko fewte jangde ɗum saabi fedde nde adan ko lobin wonno woni deyirde tan wonno ɗon ngam kala ko ɓe ndeeyi ha ɓe piɓi ɗum ɗo henno koko foti wonde saabu ko nafoore leñol ngol ɓe totta ɗum fedde ɓamtore Pulaar wawa ɗum siinude e nder ɗum noon majjodiral hakkude mabɓe e ardiɓe fedde ɓamtore Pulaar noɓe jiɗiri ni e ɓen gona yawɓe koyngal no fewi saabi ɓe pelliti ƴewde kayitaji mabɓe ngam ɓe mbatta liggade noɓe jiɗiri ni ko ɗum addi kisal deyirde o arde hen e nder ɗum hande o e darde mabɓe ko uddide duɗe te duɗe ɗe tawa kadi ko kamɓe jogui moyeji koye mabɓe eɓe jooɓa jangguinoɓeɓe e nder région ngaji ɗi foof kala région mo garɗa eɓe jogui ɗon duɗal tawa duɗal ngal ko kamɓe joɓanta ɗum koye mabɓe ɗum ɗon ko yiide e yolde nde fedde ɓamtore Pulaar fonno wadde walla mbiyen tabital Pulaar fonno wadde waɗani mais tawde kamɓe koɓe ɓiɓɓe leñol ngol te kadi ne kala ɓi leñol ngol eɗen mbawi wiide koye tabital Pulaagu jeeya wadde ɓe daari ndeɗon darde pour yoltude ɗeɗon caɗele saabi ɓe udditi duɗe e nokkuji ɗi e oɗo période mo gonɗen eɓeno daara uddude e ɗeɗon duɗe pour par 6 mois joɓanta koye mon e minen joɓanta koye amen laamu meeɗa min wallude hen hay mbuuɗu te min mbaɗi peeje fof kadi pour jokkodirde e laamu mbiyeteno e walla min e moyeji min mbawa siinude ɗeɗon duɗe jafrata baba on piyat walla on jogui hokkoɓe tan walla on ñagoto balle min piyat fedde nde fiyat Allah waɗi fedde nde ene waɗi bandiraɓe hewɓe wonɓe caggal leydi kadi samoɓe wallitoɓe waɗoɓe hen doole mumen no fewi e mawɓe kadi ne tiɗɓe ina e fedde nde sen dokki hen yeru tan ko wayno mawɗo Boubou Sangote ko mawɓe tiɗɓe te kadi ne ko joguiɓe pellital e wonɓe mawɓe nani hen waɓe no Samba Djinda en waɓe no Cheikh Moussa en e Mamadou Lo en mo limti fof mo limti fof juuma ko mawɓe dariɓe te mbaɗa hen jawɗele mumen mbaɗa hen peeje mumen te ko mawɓe wurduɓe e fedde ɓamtore Pulaar kadi ne duuɓi limtinɗe e kadi kisal deyirde ene jogui hay yimɓe laamu wonɓe e nder mum Adama Samba Dadi Yara Hammoudou ha maayi koye nder fedde woni ko nonne kadi ne Aliou Dembourou Lella ɓen foof e nder fedde nde mbaɗi hen action ngaji mumen mbaɗi hen balle mumen pour fedde nde wawa tambade gueɗe ɗe fedde nde ina jogui peeje walla miijoji yaade waɗoya sensibilisé yimɓeɓe e nder ladde nde comme no Yero Dore en mbaɗatno ni no Murtuɗi Diop en mbaɗatno Abou Samba Diop en mbaɗatno ni eɓe ñembi ɗeɗon koyɗe Aliou Dembourou meeɗi tottude min oto totti min chauffeur waɗi hen essence député Podor najo oɗo debbo o kadi mi yejjitani Aram Ly kañum e hoore mum kañum totti min bon essence yomin mbaɗa essence Aliou Dembourou totti min oto wadde firti ko hunde nde ganduɗa kadi ina jibina ko ganduɗa ko nafoore wonande leñol ngol woni no mbiɗa joni ni fedde nde wonko foti wawde gollude ko wona tan jangguinde nde ina gasa noon jangde nan nder par ce que so tawi hande ɗiɗo téléji mbawino heɓɓitede leñol ngol waɗi hen doole muɗum ma wot ko ɗum jibini ko ganduɗa ko ɓamtare mawde wonata ɗum saabi kisal deyirde hay ɗiɗo téléji ina watti hen haqqille muɗum ina eto yewtidde e mawɗon onon ardiɓe ɗum ɓe hol peeje mbawɗen wadde ha ɓuuren wawde liggodirde seeɗa jogaɗo o tawa eɗen mbaɗa hen ƴeewen holno ɗum darroto ha wawa tidde e goɗɗi mbaɗi hono ni foof ɗum noon wadde kisal deyirde kam ina wone laabi yidde ƴewde ɓamtude pine meɗen e fina tawa meɗen e kala ko wawi wonde hay awoɓe wonɓe temmeyi nde dañi ɗo probléme min nden min neli ko Yarham Modum Dialis kañum yahani men e mawɗo Sayko Bousso jole laaɗe jeehi ha ladde guerre kono ko hunde nde ganduɗa te ko moyeji amen tan ɓooli laamu meeɗa wallude min hay mbuɗo
ministre éducation Mamadou Talla laabi min binde lettre pour yidde joddare mumin donki mawɗo Makam Diallo ha ñande sankotonde ina dari hen dartiɗo waɗi peeje foof ronki yomin joddo aram li la même chose darima hen kono donc wadde minen peeje foof e minen mbaɗa pour yidde joddade laamu ngu même président Macky Sall min mbaɗi ɗaɓɓade 2 fois joddade muɗum mais min ganda yettima ɗum walla yettaki mais min joddaki e muɗum lawol gotol o meeɗi winditade min lettre momin bindunomo ko fewti e histoire général Sénégal no windirani min jii hen caɗele min jii enen jambareɓe meɗen fuutankoɓe hay goto windaka hen holko saabi ɗum ɗon te mbete enen en jeeyaka e leydi he hay ɗo ñiɓɗen waɗaka e nder histoire o ɗum ɗon noon ko caɗele mawɗe min jiiɗi yo président tin ɗum nde min mbaɗi ɗum de min nawaniɓe jofanɗe ɗe min jii hen ɗe foof docteur Abdoul Malal ina jeeya e nguɗon goomu Fuloy 8 fof ko kisal deyride huufi ɗum waɗata moyeji ɗi mawɗo Farisilette Kara meeɗi tawtorede bato amen gadano Mbour min mbanno ɗum hôtel o wi ɗum ko Abdoul Malal mais ɗum ɗon fof ko yidde yo yimɓeɓe mbano hanki ni no mawɓe men ɓe darorino hanki ni enen etoɗen waade noon hay sen mbawa heɓtade ɓe kam etoɗen ñemtindeɓe tawa leñol ngol ne yiito hoore mum mbatten yaade e nder gure ɗe nawen ko wayno Abou Samba Diop waɗaneni toon yewtere ko neɗɗo keptinaɗo ko neɗɗo darinoɗo hen guila hanki wasata ma wood ɓe mbawɗen fodde kadi janta e meɗen duusa en par ce que sen ƴeewi hannde ko dariɗo henna ina ɓamta leñol ngol ko pop ko yimɓe fedde ɓamtore Pulaar kamɓe fof ko fedde ɓamtore Pulaar tusinoɓe kala mo jiiɗa ɗo nde dilla ne waɗa ina yaaha jamma e ñalawma gigiɗe ina paɗe na taƴa wuttede seeko ko ɓiɓɓe fedde ɓamtore Pulaar wadde enen en mbawa salade fedde ɓamtore Pulaar eyyi woni tabital Pulaar en mbawa salade ɓe en mbawa lundade ɓe kono noon ardiɓe ɓe hannde jaɓɓal ngal ne leeli jarama Samba Djinda jarama namde ɗiɗi joguimi haalle ɓe mbi kojomaɓe yewtode weli ko kojomaɓe ɗin gon koye gasde docteur Abdou Ba tabital Pulaar gon jogui booñ ne jogui booñ no waɗi ceeɗa hay soko seeɗa ne jogui compte banque wonko woni hen kono nomo fotno ƴuufirde ni o ƴuufira noon ƴuufirade noon ok ngon ngalu so tawi fedde ko wiyete international waɗi ngalu ngal ngu feeñani e jangde feeñani e pinal feeñani e bindugol defte feeñani e caktirɗe oto ngal ngu heewi yaade eyyi ha joni o ngalu tabital Pulaagu international no heɓirte ko adi hen foof ko cate ɗe leyɗele jeeyaɗe e tabital Pulaagu international woni ko poti wadde pied mum booñ tabital Pulaagu international wawa heɓde kalis jawdi tawte hen kadi woɓɓe ɓe ganduɗa ko yarlitiɓe Allah won ko resdiɓe e jawdi ɓe jarlo ɓe nattina hen ɓe mbaɗa hen kalmumen wano laamiɗo fulɓe toon to Nigéria o waɗi hen o watti kadi ala tawto omo hen balli mum omo tawtore kadi batuji mum o ara kam aɗato arde kam wattinto yaade tidde tinnare o waɗi hen hedditi noon e nder coftade tabital Pulaagu to banggue ɗemgal ngal ino heddi ko heewi waɗaka ɗum waɗi hikka nde yiiliri nde hesɗitina toon to Abuja woni rawani hitande yawtude nde hen ina woodi yimɓe tato tambiɓe ko faati e ɗemgal ngal joguiɗo jangde ɗemgal ngal on ko catnajo joguiɗo pinal on ko Galo Guurowo Diallo kam jooɗiɗo hen kalfinaɗo ko faati he ɓamtare ɗemgal fulfulde Pulaar on ko min Abdou Ba eyyi nder hen nomin mbaɗi eɓɓoje ɗe ganduɗa e so tawno hande ɗum wawama waɗede walla feccere nde wawama waɗede eɗen jii en mbaɗatno taaɓal mawgal ngam duñde ɗemgal ngal e pinal ngal yaara yeeso kono ha joni ko heɗen peeje gonɗen e ina wayno no leeli kono noon yejjitaka simi arti alkule ɗe jaafoɗa eyyi daɓɓa tan ko caɗele gonɗe e nder sertugol bindol ɗemgal gootal windire alkule ɗiɗi wano hande gonirɗen ɗo ni ɓeɗo ɓuuri jaalade he alkule kese ɗe ko alkulal adlam e alkulal men late walla Bamako eyyi
ɗo joni en ngalano puɗɗornomi ni jaabawol lamdal ko woni caɗele windugol e alkule late ha heɗen miijo addoyde woppude ɗum ɗo min jagga ɗum ga woppude ɗum ɗo ko waɗi eɗen goppa ɗum ɗo en ndiyanigol jaabawol e nder haalaji ɗi keɗiɗen fof noon musidɓe kaali gila ɓe puɗɗi ɗum minen ko minen ɓe jokkodiri e amen min mbadde mumen jewte min mbadde mumen conférence uji ɓe kaali ado mbi wondeno ɗeɗo alkule latin ko alkule porto alkule tubakoɓe alkule heferɓe en potande ƴettude enen ɗeɗo alkule ɓe mbi kamɓe mbiyata de adlam oɗo ko kamɓe mbaɗiɗe créé hono ɓe mbaɗire créé woodi wiyama wonde ko kamɓe ɗiɗo musidɗo Ibrahima e Abdoullahi ɓe ɗanima ɓe koyɗi ɓe Allah mi anda homo holliɓe kam koyɗi ɓe mbawi ɓe pini ɓe mbawi wadde alkule ɗen ɓe ambi ɓe gartu école ɓe mumni ɓe deseni ɓe ƴetti kayeji mumen ɓe mbaɗi alkule ɗen ɗon hande ko woni ha ɗe dañi doole ɗeɗo doole tubakoɓe wonɓe caggal mumen ɓe foti ko technicien ɓe walla jomen jawɗele ɓe ganduɗa kamɓe jogui hay ko faati he e informatique aduna o fof ko woni fandare mumen koko woni sababu kamɓe ɓe doga ɓe cukki he ɗen ɗon alkule ɓe mbaɗa ɗo ɗanni wona mere ɗo ko lamdal ko waɗi ɓe daranaki ɗeɗo ɗe puɗɗanoɗe ha ɗemgal ngal yahra yeeso enen fof janeten ko tutuɗen kewiyande e pergitale bonɗe ɗe ganduɗa eɗe kela gueɗe ɗiɗi nani toon ɓe mbaɗi hen jawɗele mumen finance uji mumen mawɗi tubako pelle kewɗe mbaɗi ɗum hen ɗen noon kamɓe waɗoɓe adlam ɓe haalaji maɓɓe mbino wonde no yaani kala ko en keɓirani e nanodira keɓiren ɗum kalis ndeke ɓe mbawi yende mbaɗo no galo guurowo diallo okka ɗum ñebbe o yaada e mumen ɗum koko faati e doole e okkirta doole ko nden noon hoko woni caggal ɓen ɗon tubakoɓe daratoɓe ɓe mbaɗi soutenir walla ɓe mballa ɗum ɗon ko marché woni nder toon marché on ɗon ko luumo gonɗon luumo ina joganiɓe gartam tawdi kadi ko ferguidde leñol ngol ferguidde leñol ngol horo yaade to foti yettoyade to hen hande eɗen jooɗi ɗo enen ɗen gullodira hakkude men alkule ngal ɗo ko ngalato hen hande hoɗo hawsa yaayi ɗemgal hawsa e nder afrique ɓuuri en yaade ɓuuri woɓɓude lingala en ha woɗɗoy ɓen goɗɗi ha woɗɗoy swahili hoɗo tolni swahili ɓen fof somali hoɗo tolni ɓen fof bindirta ko alkule late kamɓe ɓuuran won julɓe walla enen koyen heferaɓe kamɓe ko julɓe ɗum wona hujja wona haala wadde min ha joni mi yiyani hujja dalilu mande ko takata ha mbiyen eɗen jokka e alkule adlam walla alkule goɗɗe saabu en mbi wona adlam tan woodi toon kono ko adlam ɓuuri jarade mi yiyani on ɗon sababu e on ɗon motif ko waɗata eɗen cukka ɗum si wona tawa ko intérêt walla nden ko wasde famude a jarama docteur Abdouba Diafoɗa ma e garta lawol ngol sawo heedi goo so neɗɗo wi bindi ko bindi porto o yejjiti porto waɗi laana ndi wawa omo jola hen o yahani makko o natti yawre koyɗe porto waɗi ordinateur mo jogui o jaaɓi bindi makko ɓurana ɗi walla ɗi o jogui goɗɗi ɗi wona kañen mbaɗi ɗin porto waɗanima portable omo humtena haaju makko ɗum ko haalaji golɗi beele wona caɗele ɗe yimɓe joomen jawɗele en ndewata caggal ha ndewa e laamuji men ɗi jiiɗano nanduɗen ɗe gendiji ha tengte ngal men pulaar waɗa luwal janggo wiya ha ɗon luurde min dartini yo Allah dandu en hen Allah guine waɗi toon e guine waɗi ɗum e wonde ɗele goɗɗe coyna ɗum yo Allah dandu en hen garten hakkillaji men ƴeewen ko nafata en ko goppen ko mannata en ko so Touba ko woppi ɗemgal mum wina walla ɗemgal gendiwal wonko woni e nder hen ɗo alay sago paamen ɗon noon yewtere men hannde koɗo galle docteur Ibrahima Ba en jetti Abdou Ba en jetti Ibrahima Ba e professeur Abdou Malal Diop Samba Djinda Ba to ka baba on degal guurawo ko ɗo katen ha laawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
mbaɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma